Hey Robe, onon kala njorede muñu don e dewle moné dewle wala fi de fire fi me ngi mana be Robe jodi be dewle MC Balé jo bandi mic pam aye ho marti ganyaro defana mi ko tarindi aninya ngani pam aye ho marti ganyaro defana mi ko tarindi aninya ngani pam aye ho marti ganyaro ngana mi ko wiko Jagaru je maro faro, jagaru je maro faro, baba ko, ma, Thank you.
Pasa, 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 p
Thank you.
Ay, balla mi na kaji ni na kasabiela. Ay, una mbute mi na ngata. Ay, mbute mi. Mbute ha. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Yeah.
Ella. Yeah.
Kene o ji a kolte makko o tan jimi gando gokkiro mo demo Abdoulaye mo keremi do o janginanta o do ha jotto a galle mabbe kam wa anda won ko Allah fecci mo o yura galle an konna kadi Suleyma mi beltima ok
Musa Musa habe teddo le ladde Allah yolo mbere nati ro wodo masse buri hewdo no yaltira do mabbe buri lelo ala ga wuli sina Allah Suleiman Tugalel nyaagi mi on tan ko battano mawbe hakkille galle he warno jom heb kale ha kale o yawrina jikko o warno jom wasa basangal yawrina jikko o dum ko pular ki basal wadi jikko wale tan mojjata ki kebal wadi jikko wale tan mojjata jom mo watta hakkil teddina si a teddini mawdo ma tan a wawi mbo ko jidda ko batta on tan pale a wadde yo teddinor mbo ndewa Allah musintinoɗa teddina anduɓe nafa anduɓe a yetti Allah so a yetti Allah han a yettanta jette so a yi paɗe kewɗe e damal suudu ko an golli ɗum gonɗo goto e yakka moƴƴuɓe jeenayi o laara guese jeenayi e huno ko mbaɗa wotere ñolle asina ɗeɗa gonko kita Suleiman min beltima ni koolimi Suleimani am mi woni golle dimo miijotomi tan ko bambaɗo ma o jalima kam ñane men jooɗiɗo gel duuta hel ñane bo haftotomi no timmi ɗum Suleiman mi miijima aduna darmi to makam fayi nomi ɓoydiɗi waddirde he koni ko adna yumini fayi neɗɗo e waɗa bone anda to neɗɗo ɗi andi ɗi foti selde bone gona hewɓe ɓe ko jaahi régional ha hula Allah yiya tampuɓe tan ɗeƴƴo on wattu walla ɗo fure lotte heɓa on wattu hakkille kono si yawti fiɗɗa nowru koni neɗɗo ɗi fadi ko mawni si neɗɗo ɗi foti andude ko foti wadde ko no muñ si wattu heewi haaɓo seyɗani o ndewa ɗum ñaagoɗa joomiɗa o moƴƴere kawrina ko jooɗotɗa ko yiɗanɗa hoorema ko yiɗan ɗum goɗɗo kono haala ittata tagu e waajuye ittat ha jikku ayan neɗɗo immo tan janfo giɗo mum taɗe ufri guite ɗi andi ko wattani ɗon ko moƴƴani kooni kaɓoɗen kaɓoɗen ko emen ɗon tan ko guesa neɗɗo ko hoore mum tan ko guesa wallay hoore ma tan ko guesa Suleimani am ko kalanmi haala mon e radio ko boo mino yawi elle ko gonɗon yimɓe laariɓe kewani kala mantaki daylota ko ha mo ala looɓa haye luuma kammaju tawɗa Suleiman e jooɗi hen wayti Mamoudou kam ɗi tenki tan yiyami tan yami arga bambaɗo e 1000 francs yiyami ɓeydi isan nda lisata mi waɗi yim ɗon namiya ha kolɗa ta ko henndu ɗuɓɓitin tan mi wonaani teppe ta tuuba ko okkama aduna wattu ɗon laagara nandode ma fina basiru ay ceernaaji o ko golli ɗum de koolimi moƴƴo Abdoulaye mawɗo o jottimi tan
kankerno Basiru konkusira bi mi almobbe konde kam to tare de woni mi yaati bonani kankerno Basiru ta ko kala min ko mi fenani dum heddo e accident min kala ko kalmi di woni wayn ko hurgo am gata to woni bi mi anda yani hore ma sey mi yeyi radio engel min nana tudu ko kalta wa ko a jangu mi jangari de ko dundu jangu di koy te gulude nay fefa woni mi nanani o watu wonno tawru am bi mo cerno Basiru bi mi sikka ko min bi tan mi okuma hay ko mil fanan tan bo habbi jale be jaa o e balo koy almu be ko findire don taw ben taw metti don kay gala 2000 fanan woni jeego ko yimi do wiite arke ba bamba do ta ko gando jangudo gura ana jottani a o wiima angala addu gura ana o moddi don kanko o moddiani tabarikalla nyadal hore ma jambar debbo neddo goto okki gam teren galleto tanafo no wi'e Muhammadu Bamari kanko tadi dede bornimi do de complet yidi fori mo jokkini dum Muhammadu yimi bambamba Hammadu Balle Hammadu Jawa kay Bamari do bamba dala de ndewta jaha do sare mabbe do ko mo nabam non ton balle didi e jogimi wadugo pillari yomi mimbo si hebi chatande jenayi walla temdere wiyenam tereni o mimmi figitaro pi e lotita ngata ngata e wadi jiija ittono hunu ko mako wallahi Suleimani am nandodo machine miidoɗa gilam jinnaɓe meɗen mayiɓe yawtuɓe adna ko jire jire ɓeɗo e jahanɓe e gara garɗo kala ligganto hoore mon ɗum tawoyta ayi maggol moƴƴere woɓɓe ka en ko poyno ɗum ayi kala no ñagoranmi ta mi yotirima yimɓe noon gardata yam min kala mi yawtina heɓa hennoɗa saabu si Allah walla mani han koɓe walliɓe wattittama duuɓi capantawi e jeenayyi hikka miɗo tampida e jengi findu hoddu ko min jaaɓi janggo hoddu min heeɓi hen sila fande kono noon ɓerna nde gonani Iblise tan wadde mi wawata wadde joom kala mo mbammi boneta komi toñma no huppo e hoore ɗum neɗɗo e jogui ko haaɓita wona goɗɗo Suleiman wambaɓe min kawri han ta ko min kawru min mabtodiri dula ha min mbaɗama concouranmi hunde ko janggere wona a wii kaale tan a wawa hunde tan jaaha an toñtayade fulɓe ɓe wattake ɗum adimina haala e camiraji e neɗo keɗiɗo yo nana kala ko janggata janggu ɗum ha laaɓa nabra ɗum e hakkil nabra ɗum e teddugal woda mo jottani ata ko nayyi kalfitami goɗɗo anta ko debbo o joguiɗe mo fawrani mo fawr fewrani e debbo naɓa joom ha waɗa ko anda neno mo Allah nini Suleimani cugalel e ceerno Aliou e Kabirou e Mamoudou
Ade Suleiman Mawdo. Bala hello, bala ade, bala sami fula, bala, bala abdu fula, bala manta kaila bala. Ni wurda banani ma da bana buri banda ko ayda nyaloma adna ko mattindir gol hakki adna ko hiro jangi tan sakama tinja Suleiman fasano tinja Adlay fasano Suleiman Mawdo e Suleiman Chukalel e Cherno Aliou boro kalne kam chukale galle de Adlay do noddi Abdoulaye boro gimirada mawdo eh he mamudu waro kale fof mamudu kamera o di jepta adna ko inde tan he mamudu chugalel kalsi ari ha Abdoulaye kanter kanter wari ha e hakkude na huppi ho be gonti iijam woni bawde Allah he bada huune woni adna e bibi bawde woni Allah kala ko hakim woni Allah ko di ko Allah hulbini ki andude auto iwri barke ngari e makko be mi ko lagine der patana hora hoccede gawri di fecce o kala be dikko dirno goddum wada hen sadaka bay ne do di dadini mi wadani kaari ah jonom jidi ndari ma taw o woni mamadou mamadou mi andi mamadou boro galo o yade sehel makko o do ko gido makko nangudo siwo ono oyire jala ko be jaha Umar Hamad Hamad ah boro galo yaade ne ko ma sugabe yontabe dar lan sunum jido mabbi matingaadi adunayo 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 ko hatta me leba do cerna am leba do anda ko seda seda ko dai wadi
Yeah.
Thank you.
coro. Thank you.
Kuma gano wadni hadum jengiri ni o duli ma gesa bam mama duli ma gesa bam mama ta usulema gesa usulema an an ne ride jal feda mi awara wolde woni gore ngona e babam kala yide mi awara hebde o gatta manan adam abdo men de ani de do hay gesti kala kuma jeyna Mi jumbo na nane de mi batta I gale Mi denare kana mara maria mata maruma Mi doña na leba para la bala gambere da Thank you.
Mira. Thank you.
Gracias.